réponse. Question, réponse. Plein d'amour. Comment est-ce di ko bandirabe fulbe be yontino badon na hakille e yaro so hol dalilu mum yo be ballu yaro yaro dañ or wallahi ni woti ko yaro jogi mortel mum tan jogino nen ya joni mortel boni don ko gatche mawde wonande leñol gol gatche himbe fof dum na yersi ngal ni yurmini tem bada nyaago fulbe be ko kalami ko koy berndam nokkumi dum be ballu yaro yabe battima ko hakille yaro ko wadara ko so min dañi walla wiyeso fulbe dañi badne mokko ni inshallah rabbi ko jidden ko ma yaru yeso balle dum yaro wona lawol yaro ni comme ça mi jahdo kolda mi jidi ko set place dum ko gatche furani wonde ko gatche dum ko yawari ni wonta dum nadu hurele malma wadon pour wallude oro e yaro ne jiya hen wadon nyaaga kadi e ballal wonon sponsor uji di e welu ya allah balle li ñul ngol bada nyaagi fulbe be woni walloobe be waawbe be yabe ballu yaro yabe batte makko haqil hay elas ndjay 2s anen nyaaga ne mbattara fawde teatro du pulari ko dum non woni problem tadeli de don en poti halete kalden gonga en fulbe mbada ha maya jokugol ko don ballal mabbe haaji kersé dum don kersé dum do parce julfu be hay tara buranen julfu be hay tara buranen dum woni gonga ko woni tadel de ko problem pamondiral dañ den ko don tolli den njoke golle hamade eden jogi aldu eden jogi jogi himbe fof na gande dum don jako ko anda na fama ne jojjina bangi do onon son biya ko yon ballu ne don ballara dum yaani bal do leñol no yaari yes ko pawda dum hol dalilu mum eden jogi fof ko den gala walla malheureusement yewna foti jogi den milliardaire uji ha wayno leydi ko na foti jogi den directeur uji entreprise ha wayno leydi gassata yewna foti jogi den ministre uji fofo fulbe eden jogi waabe wat kambe yontabe leñol ngol kambe mbadi dum yobe ballu leñol ngol do leñol no yaari yes yaata tampino horema min wima non ko non balle yaro haysino ko oro am haysino un porte ko na fili don giyaadi bala haysino un porte kam jinganen be jinganen leñol ngol parce que sa yi yaro at ummimo to julfu be ari to pularga wallahi wana tuna ala kalis de parce que yidde demgal mum haali halak parce que on balli yaro balu don ko hal pular hal pure fulbe balu don inshallah de wonno min jodana hedo ngam mantude yaro barke rasulillah mais so tawi dimo wadi hunde ale sago haale dum wodi yidde leñol mum tiyal mashallah allah woni ballo ko allah tan kadi wawi wallude yalla walla ya barke muhammad amin amin yo allah junnu balde ma anani mi jidda yalla modedi yaro yo leñol ngol fo duwono dum yo leñol ngol fo nyaagono mo allah jam e kisal yalla junnu balde makko modde e bartane makko kala keddo o do video yo wad dum partager e fulbe holno bawir ton nante e o do chaîne e bandirabe son nati e téléphonage mon walla e ordinateur mon to jungo ma nyaama ma yitu min da don s'abonner o don bawi bo jude don jungo mon gam bawn wadde abonné e chaîne tagal son dali s'abonner mon ji don en wadi hunde wieten cloche de notification on bojjanten ma adan mo don ko winda do den wiya tout woni fof son bojji don kala ko seno wawi nanude odon no bawo yide mbok jeyol e programme so dum belli jen to banga ma nan jungo ma nano ma yi hen jem nan don ko ni wari woni sal yidi ko min nan hen ko so dum belli tiagal mum je hen to lesto en wara e min la commentaire woni kala yende ma e ko nan na ko